jainde celal yurnito chronique kam e finatawa dedo tobe eko wona de fof ma kale e nder yewtere olel pindi subaka olel pindi subaka ko yewtere nder rédaction pindi yubbinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma olel ar humpitma olel pindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e an maris olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo wulango humpito nangodiri auditeur uji pindi nani humpito ɓe paami subakallaw cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non kodon jam hawri Afrique kame Europe Amerique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subakallaw koy fuɗima banda marieto olel pindi cera e kumpa hayo hayo arheto olel pindi subakala ucera e kumba olel banda men malama en cere kumpa nene olel pindi ay fudima asere kumpa jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Piindi radio kam e Piindi TV kala e jokkorɗe mum sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela ende weela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi adi amene moon e kala subaka altine aljuma so waktu heedi ko hemnude on nde yewtere wiyetede olel pindi subaka en jetti to karallagal e oɗo subaka wonani en toon ko gandoli fadiga micro ko musidɗo mon Amadou Moussa an yadude hen e Elhadj Abba Sarr ɗo e radio ngo kono kadi ɗen tawe en direct o saaha toon to hello télévision toon to YouTube woni Piindi TV e mbadi kuɓal ko wona ɗum ko yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam en jetti Dawdo Diouf aussi gummiɗo ɗo to banggue kabruji nder leydi kame caggal leydi wondude e coftal balli en jarnimo no hannirta ni en garti no gowɗen ardude kala subaka e oɗo subaka hannde ene duusa en chroniqueur men hono no wowi wade kala subaka on woni Elhadj Abba Sarr. Elhadj assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amadou Moussa Anne caggal no jettuɗen Allah en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam
en calmini hettiyanko men to mbawi wonde nder duudu babadamo kala en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartange kala ko wawi yewtede émission wawnanede famide Amadou Moussa. Allahumma amin en mbi amin de tawno sa duwima Allah ne jaabo an woni élage galle o ɗum noon weltanama kadi en mbi amina kowona ɗum ko salminde dendagal bandiraɓe heeɗiɓe ne oɗo saaha to banggue Piindi radio kono kadi jokkorɗe ko wayno Ndiki Espoir FM la 93.7 toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 toon to Demet Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunari Danema FM la 90.4 toon to Matam wondude e Fouta FM la 90.7 toon to Pété eɓe kewi jokkade men e kala subaka toon to télévision en calmini yeɓoɓe en toon en direct en jettiɓe en jarniɓe kamɓe kala ko ɓoyata ne gasama en gartoye commentaire uji won e mabɓe ɓe cuɓatoɗen gam tigui andinde wonde ɗen daara eɗen jiiya koɓe ko golloto toon to banggue commentaire uji encouragement ji hay ko nandi hen ko wona ɗum en jetti ɓen heɗortoɓen via application lien e dendagal plateforme uji Piindi kala e mbadi kuuɓal joni joni en mbiyat ganduli yo ƴellide seeɗa to banggue karallagal radio garen e ko yewitti e météo du jour walla hade men arde météo du jour ko adi kala ko programme e oɗo subaka hande ko météo gadirtoɗen éphéméride du jour heta en caggal revue des titres ko sifa e kelle gadani jayde leydi Sénégal ɗum ne ma ar Olel mbedd ene wayno hande cuɓiɗen ko toɓɓere nde ganduɗa nde ine heewi haalluji no fewi to banggue laabi diine leydi Sénégal konnguɗe biyoje bonɗe tesketeɗe hen e kala e saaha ene wayno kadi caggal muɗum ma en gaare ko wiyete Olel diwan hande noon garaten koye jillu fondation ceerno Wolle Ndiaye tawte ngu toon to diwan Matam jokkodirten hen koye mo ganduɗa kam tigui woni ɗaha Moussa Ba gonduɗo e on ɗon seete caggal muɗum ma en gar e chronique du jour chronique mo ganduɗa hande nayori koye golle on fondation Abdoulaye Wolle Ndiaye caggal mum garen e actualité woni kabaruji ɓurɗi mantinade e oɗo saaha toɓɓere ñalawma o so tawi heeƴi cuɓoɗen beele bandiraɓe daña ɗo jokki e yewtere nde to banggue numéro téléphone kono kadi e toon to Skype joni joni paaɗen koye rogere men arwaniri woni météo du jour météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal caral tammingal gueɗe weeyo leydi ndi ene wayno ngal on catal holliti wonde hay so tawi ɓuɓol ngol ene teske jammaji ɗi saaha kala kono kadi ene wayno ñalawmaji ɗi kam ne ngula puɗɗortoɗen ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar fini ɗo ko 25 degré ñaldate ko 31 Thiès e Tivaouane fin toon ko 23 ɓen ma ñaldu 35 Mbour ko falde nder on diwan mo Thiès fin toon ko 21 ɓe ñaldata ko 39 degré toon to Saint-Louis du Sénégal bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko 21 degré ɓe ñaldata ko 34 Podor ko falde nder on diwan mo Saint-Louis du Sénégal ɓe piniri ko 20 degré ɓe ñaldata ko 37 Louga toon ko 24 ɓe piniri ma ɓe ñaldu 39 Linguére fin toon ko 20 ɓe ñaldata ko 40 Diourbel toon ko 23 Fina ɓe ñaldata ko 36 Kaffrine ko 19 fini toon ɓuɓolo ɗo subaka ɓe ñaldata ko 40 degré Fatick toon ko 26 ɓe piniri ɓe ñaldata ko 37 Kaolack fin toon ko 24 ma ɓe ñaldu 37 degré Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko 21 ɓe ñaldata ko 39 Goudiri Bakel ko palde nder on diwan Sénégal oriental ɓe piniri ko 21 ɓe ñaldata ko 38 Matam fin toon ko 23 degré ma ɓe ñaldu 39 Kédougou fin toon ko 21 ɓen ñaldata ko 37 Kolda fin toon ko 16 ko ɓuɓol tigui teskete toon e oɗo subaka ɓe ñaldata ko 36 degré Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko 17 ma ɓe ñaldu 34 toon to Cap Skirring ɓe piniri ko 24 ɓe ñaldata ko 33 Sédhiou fin toon ko 17 degré ɓe keɓori ñaldude ko 35 ko ɗum woni ko ANACIM hemnuno e oɗo subaka joni joni o paaɗen koye éphéméride du jour
éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma nogas e tati lewru witendu hono novembre puɗɗortoɗen ko nogas e tati novembre 1847 on tuma ene wayno hawri koye jaltugol aduna to yomo yaranno e duuɓi capantati e joyyi o wiyete ko monseigneur Benoît Truffet archevêque de Dakar tawi ni o wonino kadi tambiɗo ɗi nokkuji guineji ɗiɗi to banggue église ene wayno noon o lomtino ko biteɗo monseigneur Jean Rémy Bessiwo nogas e tati lewru novembre hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeettati tati 1893 e on tuma hawri kene darna oɗon corps indigène to banggue gendarme ɓe leydi Sénégal tawi ɓen hutortoɓe pucci ne wayno noon tawi ɗum waɗa ko caggal on arrêté gouverneur du Sénégal on ɗon détachement gendarmerie non du Sénégal ne wayno waɗano créé ni ko nogas e jeetati février hitande ujunere temedde jeetati capanɗe nayyi tati 1843 tawi darnuno ɗum ko gouverneur Édouard Bouet Willy Mez ñande nogas e tati lewru novembre hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe jeenayyi e tati 1893 e on ɗon réglementation mo ganduɗa ko des écoles et organisations d'un corps instituteur e nder leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko protectorat wiyete tawi noon koko tolni e on ɗon saaha e saahaji ɗin ɗon mbiyen ɓoyɗi on ɗon systéme mo ganduɗa ko protectorat noon ne wayno tan waɗatno utilisé ko leydi France tawi koto banggue leyɗele ɗo e Afrique ɗe ɓe jiimi caggal muɗum noon ɓe ciifi on ɗon traité mo ganduɗa o ko henni on ɗon ene wawa rende ko yewti ko e dendagal ɓe ganduɗa kañumen goni leyɗele ɗe ganduɗa ɗe koɗe France jimno e on ɗon saaha tawi ni koɗɗamin ñiiɗi hebde koye mumen e dumunnaji jewtuɗi nogas e tati lewru novembre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e tati hawri koye jaltugol aduna o wiyete ko El Hadj Sidi Lamine Kunta ko khalife général de Qadiriyankoɓe e toon to Niassane walla Ndiassane so on jiri tawi o lomtino ni ko khalife biteɗo Cheikh Al Bekay Kunta kawɗo e ladial hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas e jeenayyi ñande nogas e tati lewru novembre 1998 e on ɗon tumom hawri kone udditoɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar tawi ko hoore leydi ndi Abdou Diouf ko wiyete on ɗon séminaire to banggue sembitinde on coopération to banggue conseil économique et socio d'Afrique de l'Ouest tawi koye ɗowgo on programme des Nations Unies pour le développement woni PNUD nogas e tati novembre l'an 2018 ko ɗon guddirten oɗo éphéméride du jour toon to galle lamorgo mbo France Élysée Paris horejo François walla biteɗo Emmanuel Macron jabbi toon rapport ɓe ganduɗa koɓe haqqillaji mumen jaari to banggue fina tawaji Afrique expert en Philwine Sarr mbo Sénégal e Bénédicte Savoy mbo leydi France tawi noon ko gartirgol ɗen gueɗe kutorɗe ganni Afrique tawi ko leydi France kañum tigui wanno ɗum conservé e saaha on ɗon puissance coloniale ɗin rapport aji noon ne wayno tan gartirano walla kalano koye kunali mo ganduɗa ko woni chef d' état français o e ɗin konngudi makko won discours mbo yuɓɓinno toon to université Ouagadougou gonɗen koye nogas e jeetati novembre l'an 2017 ko ɗo wuddi éphéméride du jour ko hakkillaji poti jaggude oɗo ñalawma hande nogas tati novembre joni joni paɗen koye on ɗon souvenir mo kewɗen wadde kala subaka tawi jomum nanɗo jooɗi o wiyete ko Elage Bassar Elage hol souvenir mo joguiɗa e ko yewti oɗo éphéméride du jour e oɗo ñalawma ko noon Amadou Moussa Allah jarama ko éphéméride presque pratiquement ko goto tan woni on ɗon mo gandanɗa hoorema wiyeteno ko Sidi Alhaji Sidi Lamine Kunta dutinoɗo e joomum le 23 novembre 1973 tawni kanko lomtino ko on ɗon mbiyeteno Cheikh Al Bekay Kunta mo ganduɗa hoorema rutti e joomum ko 1929 koto banggue diine alors to banggue diine ɗum waɗi mbiɗen ɗo Allah yurmotombo yaafombo kanko on ɗon khalifa général ko noon tigui en tout cas ko goto e calɗi diine l'islam leydi ndi mo ganduɗa koto banggue lawol qadiriyankoɓe kunta en noon toon to Ndiassane ɓe ɓuurata tawede a jarama on ɗon souvenir e oɗo subaka hande joni paɗen koye rogere tataɓire nden woni ko wiyete roɓiɗo jayndeji woni ko sifa e kelle gadane jayɗe men
8h fawi hojomaji capannayyi tati ɗo e Dakar e dendagal diwnuji Sénégal kala e kuuɓal ko ɗon natirten revue des titres ko sifa e kelle gadani jayje leydi Sénégal Elhadj Abbas aɗa tiimi e jayɗe sappo hol jayde nde puɗɗortoɗen e oɗo subaka ko noon Amadou Moussa Anne Allah jarama enen tiimi tigui rigui e jaydeji sappo kono haade men fuddade alay saago ganden holni ɗi nayiri hannde ene majji garti ko yewiti e jilluji yaha gara ko yewiti ɓe ganduɗa kañumen goni ɗen ɗon jagorɗe gandoli so tawi a usnino ko yahata less ko ma moƴƴu no fewi saabu ene ɓurti sembe no fewi a jarama ko usude noon mbiɗen wona accude d' accord ko micro foori a jarama ɗum noon mi famiri hono noon ko noon Elhadj Abbas ɗe garti toon to assemblée nationale on ɗon lomtodiral jagorɗe ko yewti e vote budget 2024 kono kadi ɗi garti e to banggue dawrugol d' ailleurs ni ko ɗum ɓuuri hen yaaji oɗo subaka hannde dawrugol noon e mbadi kuuɓal to banggue pouvoir e to banggue opposition ɗen toɓe ɓuuri mantinade jayɗe men e oɗo subaka machallah dawrugol noon ɗo e Sénégal kam ko kañum woni kaccari tan ko noon donc jayde las holno dawri Amadou Moussa nden ɗon ari koye on ɗon ngol ɓamtugol kuruji toon to UCAD université Cheikh Anta Diop de Dakar kuude bonnede ɗum woni on ɗon saccage mo ganduɗa teskanoma toon e dumunaji jawtuɗi ɓeɓe ganduɗa kañumen goni jaydiyankoɓe lasɓe noon mbi ko Moussa Baldi mo ganduɗa kam tigui woni jaggoɗo tan mbiɗo guiɗe enseignement supérieur hanki wonno toon to ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni subaɓe dental toon to assemblée nationale ɓe kolliti wonde tan ko wiide makko ne wayno tan ko ha joni o ɓornima on ɗon wutti makko professeur ɗon ɗo votena on ɗon budget noon o habri wonde tan on ɗon cours mo ganduɗa ene wiye koko darti yo anda tan ndeɗo hitande kam nde mayat tawi ɓe garani eko yewti ko e on ɗon cours présidentiel konngol makko ne jaaji e hello tati e nder e hello joyyi e nder nden jayde las quotidien jayde lo quotidien e oɗo subaka hannde ari koko yewti koye on ɗon vote budget ngol lawol noon ko on jagorɗo tan mbiɗo gueɗe jangde lesere hakkundere Cheikh Oumar Anne o wotanama ko ɓatti e milliard e halis e ujunere milliard e halis CFA to banggue éducation nationale saabi jaynenkoɓe mbinde gardide bindol ngol ko wiide wonde l'argent ne fait pas le bonheur noon jaynenkoɓe mbiri manam tan kalis wawa wadde foof ne wayno on ɗon budget mawɗo noon joopi ko dépense ɓen personnel en kono kadi on ɗon déficit d' enseignant e table banc uji manam nden ngakkere janggoɓe kono kadi nden ngakkere jangguinoɓe e ko yewti e kaɓirɗe mumen to banggue table banc goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko fate banggue ha joni ɗen ɗon golle sukaɓe mbi ko makki enen hucciti on ɗon équation de jeunes saccage toon to ICAD nden bonande ɓe mbi tan ko milliard uji sappo e copreje CFA ɗum ɗon woni ko foti fawede tabal ngam ɗen gueɗe pewnite goɗɗum ko tawete hen ko transport urbain capanɗe jeenayyi tawi ko bis kesso woni ko Dakar Dem Dikk jogori wadde e circulation ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar non jayde indépendant jaari men arde indépendant ko le témoin taw jayde les témoins ne wayno kañum ne ari koko yewti koye on ɗon élection gadiɗo élection présidentielle to banggue PDS ko fate banggue on ɗon poste alternance janen ko ɓe mbi ko Karim Wade o saaha ine jogui on obligation coût déclat électoral noon ɓe bindiri ene wayno noon kanko on ɗon gonɗo hannde toon to Doha candidat PDS o nana heblo gartal muɗum ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kono tan de ɓe en satiɓe mum dokki peeje peccorɗe kala darima gam on ɗon kuuɗo kawo wawa tigui neɗɗo mabɓe o heeɓa ɗum eɗin sumgoji présidentiel tijjaɗi ina hen Bibo Bourgi Pape Pouy Alioune Diassé Vieux Aïdara Mbaalo Thiam ɓeɗo kala nana daari oɗo saaha no janen koɓe mbi wonɓe agneau électoraux ko fate banggue on ɗon sacrifice ɗin konguɗi ene jaaji hello nayyi e joyyi e nder nden jayde le témoin non l'indépendant nden ko joni yetti tournée politique et remobilisation e ko fati banggue ha joni bempeƴƴi e gooɓe to banggue landaji mumen ene tindi e kan landa PDS jaynen koɓe mbi ko Karim Wade yerbini benno toon to Fouta eɓe pammina e nder nden jayde ɓe mbi ko toon to Boode Law ene wayno tan teskama toon giggol kewgol ummorade APR tindade on ɗon candidature mo Karim Wade e oɗo weekend jawtude ni ene wayno ɗen gueɗe teskama e on ɗon tournée politique baɗɗo toon tawi waɗi ɗum ko Aliou Diop mo PDS délégation Namarel e on ɗon bastion mo ganduɗa ko historique manam nokku ganniyankejo wonande APR membre uji kewɗi tawi koye mouvement andu fondement ɓe mbi tan de ko ɓen ɗon tawti
holliti Djibril Saboyba walla e gardugol Djibril Saboyba tawti on ɗon ɓi Abdoulaye Waddo toon to Demen ne jaynenkoɓe mbi ko woni e ɗillokoji ɓe APR ko wayno Mouhamadou Sow Djibril Sy Ibrahima Harouna Diop e on mo ganduɗa ko opérateur économique Abou Anne kañumen kala tawti Kanland PDS kono grand panel nden ɗon jayde wi ko cérémonie de remise de parrainage wonande on candidat Amadou Ba dit très lourd non ɓe mbindiri e gardini bindol ɓe mbi tan ko ha joni kanko premier ministre o holliti weltare makko ummorade on Amadou Dawa Diallo région de Matam rendini ko tolni e temedere e capanɗe jeettegoo pawɗi temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi parrain tawi fandare nde wonno ko ƴettude temedere capanɗe joyyi ujunere parrainage walla parrain e ko yetti on ɗon fannu ɗen gueɗe noon dokkira ko hanki e yesso leader uji on ɗon diwan mo Matam toon to permanence APR gonɗo ɗo e Dakar la dépêche nde neeri e ko ɓuuri temedere capanɗe jeetati ujunere tawi noon koko yewti ko e collecte parrainage mo diwan Matam le candidat de Benno rassuré manam Amadou Ba holliti hakkille deeƴƴo e ɓernde ɓumde ko yewti e on ɗon parrainage pattam lamo mo Matam naaɓe ndendini pawe jungo makko hanki toon to permanence mbo APR Vox Populi nden ari yilli ko toon to prison mbo Cap Manuel Sonko gurdam muɗum oɗo saaha hannde ne woɗɗi on article de la mort manam nden windande mayde mbiyen soynanode makko koye dumunaji jewtuɗi caggal nde wino wonde o woni koye ko en commun walla ko woni koye commun walla réanimation janenkoɓe mbi koɗo saaha hannde gorkajo ina jogui forme sembe cellal kono kadi coftal mawgal haaldi kongude noon ko Guy Marius Sagna Habib Sy wondude e Cheikh Tidiane Dieye wadɓe jillu toon to Cap Manuel hanki gam tigui e yillade on ɗon leader Landex Pastef konguɗe sifaji ɗi kanen tawe hello tati nder nden jayde Vox Populi les échos nden ɗon naari titre ɗiɗi kono cuɓiɗen ko haalde titre goto puɗɗogol jilluji toon to Cap Manuel e nder on ɗon prison gam on leader ex Pastef Ousmane Sonko ina wone forme patam lamijo wona konguɗam wini ko ɓen yilnoɓe mo hanki ina hen Guy Marius Sagna Habib Sy e Cheikh Tidiane Dieye ɓen kala kolliti hay entraînement on maire bo Ziguinchor ɓamti e janggude deftere Alqouranil Karim nde kono kadi e hakkille deeƴe oɗo saaha mbo jogui haysinno tawi wonto hakkille makko heddi wiide makko ne wayno hakkille makko no wone goƴaji Sénégal jogui hande o e tampere mumen to banggue ɗenɗal leɗɗe ndewani e lawol hani e fannuji gurdam cattuɗam Besbi le jour e subaka ari koye wiide Ousmane Sonko natti wadde grève de la faim et plan B audience stratégie Sonko joue réel politique ɗum woni gardindi bindol nden jande Besbi le jour tawi ɗo hucciɗo yo ɗon boutisme de l'état ne wayno tan ɓe mbi ko ala choix goɗɗo Guy Marius Sagna noon ne wayno tan wi ko ɓami ko andi Ousmane Sonko ko yani makko hono ngal ɗo coftal ngal yimo hanki kono kadi e ngal cellal patam lamiwal o holliti wonde noon ko ɓami pellital huccidde on tactique e yesso on hoore leydi Macky Sall ɗin ko guuɗi ina tawe hello jeegom e nden jayde Besbi le jour mbattidirɗen ko stade ko noon stade quotidien hono kala subaka nden jayde ari koye on ɗon flanc gauche de Lyon équipe nationale du Sénégal Ismaïla Jakobs heedi toon ɓe mbi tan de oɗo saaha hannde Ismaïla Jakobs hay goto kay hande o wawa wadde mo doublé manam saabu darde makko e golle makko e oɗon sembe mo jogui oɗo saaha jaynenkoɓe non mbi ɗum teskameji dumunaji kala ha tengti ɗi matcheji battidiɗi wonande équipe nationale du Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko on ɗon gardien de but mbo Al Ahli walla Al Hilal mbi sikko toon to Arabie Saoudite Edouard Mendy gardien de but équipe nationale du Sénégal ɓe mbi ko on ɗon concurrence gardien ji de but to banggue sélection Edouard Mendy clôt le débat avant la CAN manam so tawi ko yewtere wonno e gulali e wiide wonde Seny Dieng walla Mory Diaw hande o Edouard Mendy uddi ɗin jidde oɗo saaha caggal nde o waɗi match patam lamijo hakkude Sénégal e Togo ko ɗum woni ko uddi robine men jayndeji e oɗo subaka hande alkamisa nogas e tati lewru novembre 2023 Elhadj Abbas machallah Amadou Allah jarama kadi a weltanama no fewi joni enen jogui kene tonno e namde tati bisimilla namdal garwanigal ngal woni on ɗon équation mo ganduɗa hoorema hande en udde hooreji leydi ndi président Macky Sall beela sikkani ko kamɓe jooɗe solution saabu leydi nini ndiyam nini sagataɓe nini holko saabi oɗo équation en wone koye mabɓe
bon no waɗi fof eɗen mbawi wiide jabtade ngal namdal e on ɗon fannu wona ko weɓanten kono eɗen gandi kam won réalité gonɗo ɗo c'est à dire leydi ndi ene manque ko wiyete ko politique parɗo cukagu mbanam ngol ɗen peeje dawrugol ñiɓanteɗe sukaɓeɓe hayso tawi eɗen jiinan fuɗɗo waɗede oɗo saaha kono ko tardivement c'est à dire que sa daari guila 1960 fewde joni sukaɓeɓe ene manque heññede e to banggue programme uji ɗi laamu ngu ƴettata e kala e saaha ɗum jeeyi sababu noon jibini caɗele aɗa andi hunde foof foti so tawi leydi ummima ene ƴetta ƴettida foof so tawi a ƴetti politique rewɓe ƴettuɗa hen sukaɓe sa ƴetti politique mawɓe nayeɓe ƴettuɗa hen sukaɓe sa ƴetti politique to banggue ndema awa e gaynaka yaaden hen sukaɓe kono noon hande malheureusement mbiten ko laamuji men ɗiɗo kala ala hen gardinɗo programme uji mumen to banggue sukaɓe so wona entre guillemets ko konngudi tan mamin mbaɗanni sukaɓe mamin mbattanni sukaɓe tout récemment en jii noon on ɗon programme heeyi dawñi c'est à dire dawi sukaɓeɓe maw leydi nanno e oɗon programme muɗum pour wadde réinsertion ɓen noon sukaɓe eɗen mbawi wide tan ko hunde ganduɗa nde ari ene moƴƴi ha maayi kono noon tardi saabu ɗum arata hankkadi taw sukaɓeɓe hankkadi ɗama uji gasi te eɗen gandi Macky Sall oɗo omo jeeno e espoir mawɗo mo sukaɓeɓe jogino e makko ko yewti e laamu makko ngu ɗum jeeyi sababu noon hande ɗum jibini vraiment frustration kono kadi e réalité gonɗo jeese men o kono noon namdal men ɗimmal woni so yimɓe tawtoyimo jiyani beela sikkani ke maire ɓe goni walla holno ɗum wayi par ce que ana yiyani a nanani tan taggon bagasuji mon mbiyon e wonde onon payi to Karim Wade aɗa andi hayso tawi so neɗɗo yaani Karim Wade ene andi Karim Wade kadi politique ko ɗum ambition c'est à dire ko ɗum ambition e famde programme uji neɗɗo hande candidat o naam o ala wala ɗo e nder leydi Sénégal kono omo jogui des représentants nan ɗo ina mbaɗa jilluji e nder terrain o wadde ƴewde parrainage nandude programme o e juuɗe yimɓe kadi Karim Wade ene jogui sens goto sens o woni ko o wonine gouvernement bammakko te bammakko ene jeeya e baɗɗo révolutionné politique leydi ndi politique surtout to banggue mahanteje laabi autoroute e gueɗe mbaɗe noon donc hande on ɗon programme kadi Karim wona neɗɗo majjaɗo e nder leydi ndi politiquement ko neɗɗo tigui gandaɗo saabu 2012 ko heccanki ko 2012 o yalte gouvernement o hay sinno tawi won obstacle nana yeeso makko manam gallol mawgol mur de Berlin nana yeeso makko hatta wone Sénégal naaɓe ne paami programme makko ne paami politique makko à travers ɓen yimɓe yettotoɓe e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kadi min goni ɓesguɗi ɗi kadi fanno goto nde woodi c'est à dire hélas hay somi andima an so tawi yettota komi ko iwema yettota komi ko ummema yettota komi so tawi mi jittiɗomi tan woodi ko haali hakkillam nanggui tan automatiquement mi waɗat mi yahat mi tawtoyma par ce que neɗɗo ne yiiɗi yiyede ne yiiɗi yettede kono kadi ne yiiɗi nafede surtout kono noon neɗɗo ne yiiɗi yeede ne yiiɗi nafede c'est ɗum ni woni sababu politique saaha e saaha kala wiyete ko wonde nda e ko dañmi ko nan ko nanmi ko c'est ça donc ɗum fof so iwi tan so renaki a dañat mette et puis tu obligé gommuɗa ɗo gonɗa ɗo jaaƴe yabban goɗɗo namdal men battinigal woni on ɗon gorkajo biyeteɗo Ousmane Sonko il paraît ko hanki won yawnoɓe toon kolliti wonde omone en forme par rapport e no wano ngulto lawol ha sikkani woni ke ɗuminde joni namdal ngal woni beela wonano grievance uji tan jomum waɗanno walla ko stratégie politique joguino pour ha yimɓe mbaɗa attention e ko woni koye dow mum walla ko hankkadi o andi tan hankkadi darta ala daara ala systéme ko wonde en forme o wona en forme mataw en guindir ɗum tan haare arabeɓe mataw kala kawru hen fof tan goto fof ɗo tolni ko ɗon ko hankkadi ko ɗon ngata tolniɓe codduli ɓe ngata e codduli tolniɓe daade ngata e daadi tolniɓe becce ngata e becce andi politique ne heewi joɓɓi ne heewi aussi joɓɓi dawaɗi kono en jii stratégie mo ganduɗa o ko Ousmane Sonko e wondi mum ne mbaɗe kala e saaha min ha ɗo hay ngun jilluɗi ɗin konnguɗi yaltin ɗum wonde wiye Ousmane Sonko ne wone en forme pour am ko ɗum e stratégie politique wiide wonde ko nana waɗa entraîné nana jangga ɓurana mi meeɗa yiide makko e ngal ɗo cellal mi meeɗa yiide makko e oɗo forme mi meeɗa yiide makko e nde weltare gonɗo kaso meeɗa jogade weltare gonɗo kaso meeɗa wonde forme gonɗo kaso meeɗa par ce que aɗa jogui déjà ko ngakkuma woni liberté heddi noon ko ɗum e stratégie politique et stratégie de communication ɗum woni jeƴƴiten ɗum par ce que déjà ɓe gummanima parrainage déjà collecte nana yaaha a daari hay banggue collecte o sa ƴeewi hannde ne waɗi chiffre ɗi ganduɗa ɗi koɗi chiffre uji propagande wonko wiyete hen wodani wonko côté ɗiɗɗi foof donc noon pour dañude hakkillaji militant ji et sympathisant ji so neɗɗo yeehi toon jillu ari jooɗima wi wonde ne min de ko jiimi komi famani ɗum ene wara ɓalli heddiɓe donc pour am ko ɗum stratégie de communication mbo Guy Marius Sagna Habib Sy Cheikh Tidiane Dièye jogui
pour darnude walla softinde yimɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe Pastef saabu mi hokkuma yeru goto ko ɓoyani ko en jii maître Ciré Clédor Ly en jii kanko Habib Sy Aïda Mbodjen woyɓe ni e micro ji e saaha conférence de presse mbino jiiri Ousmane Sonko ni paamani est ce que jogorani wade ni jogorani watude ni jomumen ne goya e micro ji donc quelques mois après jomumen gartini kala ɗum aɗa andi won firti ko won stratégie politique et stratégie de communication lelnaɗo ko ɗum noon haari mo jomum suuɓi ala ko mbawɗen hen par ce que no mbimi ni haare arabeɓe ɗo goto foof tolni ko ɗon tan manam ko noon tan waɗirta donc eɗen paami exactement won stratégie lelna hakkude Ousmane Sonko e wondi mum fewde ɓen militant ji mum e sympathisant ji mum ko noon aɗa andi kamɓe surtout lande ex Pastef no mbiɗani joni ɓe jogui systéme communication baɗɗo fayida par ce que à chaque fois mabɓe kaal hunde ganduɗoma ene waɗa attiré attention population no hannirtinede Amadou Moussa Allah jarama golle ma jooɗi peewi Elage Abbas jarama weltanama 9h00 ɗo e saktirde moɗon Piindi radio e jokkorde mum ko on waktu yoni aussi toon to télévision Piindi TV ɗo gonɗen en direct e oɗo saaha bandiraɓe kala nana ceŋi toon gam etade tigui famde ko woni ko yaade ɗo e saktirde moon Piindi radio joni joni o en mbiyat ganduli yo ƴellit ko adi keɗen gara e Olel bedda Olel Piindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi subaka law noon bandamar yetto Olel Piindi subaka law ceera e kumpa Olel Piindi koy wuli wulango kumpital noon ko ɗon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Océanie kame Asie fof nde nani Olel Olel Piindi subaka law koy fuɗima banda marieto Olel Piindi ceera e kumpa hayo jam koy ari kumpa gasi arheto Olel Piindi subaka law ceera e kumpa bandam en malama en ceere kumpa nene Olel Piindi ay fuɗɗima golle moon jooɗi peewi haralleɓe télévision e toon to radio onon kala on jettama paɗen koye Olel bedda ko rubrique mo ganduɗa eɗen keewi wadde ɗum e kala subaka so tawi o saaha heedi gadduɗen bandiraɓe toɓɓere namde ɓen fottaɓe e beddaji ɗi hande noon ne wayno gadduɗen ko toɓɓere nde ganduɗa ene hewti haala seeɗa e plateau ji télévision e radio ji hani ko nandi hen woni ɗin konnguɗe mo ganduɗa ko oustage Oumar Sall kalnoɗo won e konnguɗi e nder plateau ji tawi ɗin konnguɗi noon walla e nder réseaux sociaux ɗin konnguɗi noon paano koye lawol tijaniya bonnidde walla ñingde won e gueɗe oɗon pratique woni ngal baɗal ngal ɓen rewoɓe e diine l'islam tawi koto banggue lawol tijaniya mbaɗanno saabi noon ɓen ɗon tijaniyankoɓe waabiɓe nden fedde windiriyankore hakkude leyɗele pourtimo plainte on tuma noon o jaggawa mboɗo e juuɗe lawol e oɗo saaha en namdima bandiraɓe holnoɓe jiiri ɗin ɗon konnguɗi polémique hakkude julɗo e julɗo bandum ketɗen koɓe jabti e micro Elage Abbas Sarr. yéen
heɗiyankoɓe ayaw Piindi TV ɗo gonɗon ene goni ɗon yo jaam kisi Allah gone meɗen en garti dawal jokkol golle e balle fondation Volet e gardegol Ablaye Volet Ndiaye golle mbiya Ablaye Madina Gounass ngo caggal nde kolliɗen golle gollade Madina Gounass faate wirdoɓe walla koye he wertoɓɓudere no haalde ni o waɗi erreur mi he yandam min o waɗi erreur omo wawno haalde tan heddino haala hen taw ganduɗa o waɗani manifesté teswade kono jalkidini donc ɗon kanko nanni hoore makko ɗon ganduɗa he erreur mawɗo won haalɓe ɓuuri ko haali ko tawne jooɗi portaka plainte en wawi taw plainte oɗede wonko haalki eɗi wonko haalki eɗi ɗum ko way noon jomumen paɗa ha tolnima ɗo mais kankon ko kettede yimɓe fof nene heewɓe almuɓe makko e elɓe makko nen caggal makko e juma makko ɗo junnat ɗo heɗo waɗa ɗo huɗɗo Allah harmini toñangi harminiɓe aaɓi mum goto toñodire hay goto yemmiraka yo tooñ ko ceerno e kala ko wawi wonde o yemmiraka toñangi ene harmi tan heddi neɗɗo o so waɗi ko hawrananimo mbiɗa ko waɗi ko wona lawol haalambo lawol kono a wiyaka ya tooñ hay goto wiyaka yo seyfis goɗɗo hay goto yemmiraka yo aybino goɗɗo neɗɗo innowo inde Allah ko Allah o jangtoto ko Allah o haalata on ke ala ko sebbi sa sebbiti kaalowo inde Allah i kaalawo o belaɗe noon wadde hay goto yemmiraka yo toñangi ene harmi Olel bedda e oɗo subaka hannde Elhadj Abbas mbiɗi sikki tan bandiraɓe kaali no moƴƴi ko an namdiɓe déjà ko adi foof hol commentaire mo joguiɗa e ɗin konguji eyyi ko wiide d' abord ɓe jarama par ce que ɓe pokki en fartagui wawde artude e kaɗo haala ko gandanɗa hoorema vraiment sindo ko sagoji ni vraiment hay goto memata ay hay sindo ko hakkude mbo wona julɗo e julɗo par ce que wiya ko lakum dina kom woni voilà Allah subhanahu wa taala o wi ɗon ko ndewe ko mon goccon ɓe ndewa koɓe jiiɗi ko donc ce qui fait que an surtout noon min mi wawa famde ganduɗa hoorema kañumen jiidi doggol walla kañumen jiidi l'islam o a faami goto foof jooɗo ina ñangi goɗɗo donc no ceernajo wattidiri ɗo tan wonde toñangue moƴƴani neɗɗo kala kaɗa waɗe aduna sa wara waɗ le tout ha mbasa toñde ha mbasa toñde ni mo ganduɗa hoorema oɗo ko frère ma ko par ce que Allah subhanahu wa taala wiyata ko kul muslimin ihwa dendagal julɓe ko innamal mu'minin ihwa donc dendagal julɓe ko musidɓe poti wonde ɗum ɗon so tawi joni an Amadou Moussa an kala ɗo joɗiɗa an gontakke sayfidde min ko mbaɗanmi ko walla ko jaami ko te an aɗa laaɓa walla aɗa humpiti ene wawi taw min ko jaami ko min paami tan kato Allah an kay jokku hajuma tan jaaro ɗo jiɗɗa ɗo yaade tan so tawi ene poti a potto hen mbaɗa enen fof paɗen koto gotel mais so tawi comme par exemple an ko ɓayde tan mi waɗani ko jiɗɗa ko walla mi yahani ko jaata ko tan min ko mbaɗanmi ko moƴƴani so Allah ɗum ko toñani ko noon won ceernajo mi sikko ceernajo battiɗiɗo haalde o holliti wonde ko Allah ne harmini toñangue surtout noon wadde pratiquer certaines gueɗe kadi ko ɓuuren ko hamnade ko haalde ɗum e réseaux sociaux ñingde seyfidde wona gueɗe ɗum noon ko hunde teskani kala e saaha en laabi ɗi eɗen gandi Sénégal kadi aussi ko leydi ndi ndi tarihaji keewi holko foti awede hakkude Sénégal naaɓe surtout an taarih oɗo ndewɗa o ko taarih oɗo gonɗini o ko oto gonɗini holko foti awede hakkude Sénégal naaɓe ha ɗum ɗon wasa feeñde à chaque fois e hono ni kamɓe fof so tawi ɓe gardini Allah goto seɓe tawi tan keɓe ndewata ko kamɓe fof ko gonga ɓe gardini ko Allah goto mbi sikki hay caɗele gotta woni caɗele ɗe tan ko Moussa min ko ceernam a faami ɓuuri ceernuma ɗum woni probléme ode probléme c'est ça ceernam ɓuuri ceernuma min komi mbaɗatmi ko ɓuuri ko mbatta ko yahi an wona mi paaɗa koto Allah e bo waɗ tan ko mbatta ko goppa goɗɗo baɗo waɗa ko waɗata ko mbasa ñingde sa ñingani tan so Allah on gondan ko digal ngal kadi wala ko noon a jarama Elhadj golle ma jooɗi peewi ɓe namdiɗa ɓe kadi jarama jettama kamɓe jabɓe ha on noon ko toɓɓere vraiment wonde complexe ko toɓɓere nde weeɓani haalde saabu eɗen gandi alhaali diine sifaji mum
ɓe koni gandiri ɓe koni jiɗiri hande o iɗum jibini caɗele ɗum tagui noon mo namdiɗa foof sa renaki ni bonande a tampi hebde vraiment haaloɓe so tawno hunde jibi ni haaldude kolliti e wonde mbawata nadde bundu studio par ce que dolani ɗum bon ɗum aussi c'est très normal surtout e ɓen eɗen beltonoɓe tawno elage kalkaɗa haala e aduna haal ko mbaɗɗa maîtriser haal ko ganduɗa sa anda wiide mi anda koye gandal jeeya te kadi hirsinaki ko ɗon gandal mi anda ɗon tan gandal fuɗɗi ko noon Sénégal ko leydi jaam ko leydi diine ko leydi teddugal ko leydi fina tawa moni foof ne aussi yo gonɗin ko jaggi ko tan ko heddi ko ko moƴƴe ko feewi ko e ko yaade jamanu ko ɗum ko jomiraɗo joom baɗe bawɗe o andi ɗum noon eɗen jarno moni foof eɗen jetta moni foof eɗen eero kadi yen gartir hakkillaji ɗi no hannirta ni mbawen wadde ko poɗɗen ko wadde nder leydi ndi mbawen kadi aussi moƴƴinde gueɗe e golle law laabi ɗi dewɗen ɗi kono kadi yakare jogade nde ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon woni koye junggo Allah Allah jarama e guel ɗon Olel bedda joni joni paaɗen ko toon to Matam eɗen gandi oɗo saaha wona altine gonɗen noon gonɗen koye alkamisa eɗen jogori tawoyde toon mo ganduɗa ko woni ɗaha Moussa Ba mo ganduɗa ko alhaali fondation Abdoulaye Wolle Ndiaye eɗen gandi ɓe goni koye jillu e gardugol Elhadji Abou Ndiaye e on ɗon diwan mo Matam gam ɓe mbawa tigui ha joni moƴƴinde golle walla hurmbitade golle walla ni ko fate banggue ha joni yillade golle gonɗe waɗe toon guila e forage uji hani e jumaji ha e jamaji ɗiɓe goni e maade toon ɗum noon eɗen ma en jokkodira mo ganduɗa ko wonɗa ha Moussa Ba gonduɗo e on ɗon seete beele o wawa artande en on ɗon programme haade nden en mbiyat gandoli yo suutan en yaadude hen e ɓen haralleɓe men télévision garten ƴeewen so tawi ɗaha heeɓidima Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon nde diaspora nani Olel Piindi subaka law noon banda marieto Olel Piindi subaka law ceera e kumpa Olel Piindi koy wuli wulango kumpital noon ko ɗon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique ko noon on jarama en keɓani musidɗo men ɗaha Moussa Ba gonduɗo e seete on fondation Wolle Ndiaye e gardugol Abou Elhadji Abou Ndiaye en keɓani ɓe oɗo saaha no wawi fof kamɓe ɓe tawi toon to horndolde e oɗo saaha gas tawi ko alhaali réseau Mauritanie o waɗi dominé on ɗon banggue ɗum noon haade nden tan en pawat hen chronique ko adi kiɗen keɓamo chronique men hannde ari koye golle on fondation Wolle Ndiaye tawi darni ɗum ko on tigui Abdoulaye Wolle Ndiaye o fawi ɗon e gardigo ngu Elhadji Abou Ndiaye chronique men hannde wi ko golle ɗe kala jettama Ndiaye e nder leydi men Sénégal kettoɗen garten e saraji muɗum taade woni haalde ko ko ɓoyani ko fois suji sappo e tati jomumen keeɓi e ballal fondation Wolle ɗum ina hen e nder damga wonen ko wone e guenara wonen ko wone e ferlo Abdoulaye Wolle golle mum ko golle payodinde dañƴo nafa o leñol muɗum moƴƴitani hay goto yanti e école aji mbaɗaɗi e dispense uji mbaɗaɗi yanti e jumaji e jamaji yanti muɗo jillu goɓe mbaɗi Elhadji Abou Ndiaye ardi e musidɗo men Dembel Sow en bandiraɓe ɗo ɓe jano ɗo beltima keeɓi ko ponno hebde ko kono force uji mumen hande noon seedantagal ngal mbatten ko seedantagal bandiraɗo biyeteɗo Amadou Moyme mo ganduɗa tandare mabɓe jiiduma e baba kadi ko denɗiko kañum Younous miñum kañen jiiduma e baba kañen ponno ardude ɗo
Allah waɗi ko Amadou dañi neldude en seedantagal ummade e leñol maɓɓe e ɓesgu maɓɓe faade e bandiraɓe faade Allah ji Abdoulaye Wolé Ndiaye golle joɗɗe baɗɗe fayida e joni joni o holmo kettaɗon Amadou Mami Coulibaly. Assalamu aleykum wona añande bandum baɗo ko moƴƴi mo faltaki mo yilaki hen inde walla woyyo min ñaguimama so aɗa miijo fodɓe habbanede cakkaji teddungal woto yejjiɗ hen inde Abdoulaye Wolé Ndiaye ganduɗomo ko noon ko chronique du jour Elage Abbas hande noon nayorɗen koye on ɗon gorkajo biteɗo Abdoulaye Wolé Ndiaye e on fondation makko Wolé Ndiaye ko adi keɗen keeɓa Daha Moussa technicien ji men nana mbadda hen non Elage hol commentaire ma e on commentaire e golle mo ganduɗa ko woni Alhaji Abdoulaye Wolé Ndiaye. eyyi ko adi foof ko weltanade Abdoulaye Wolé Ndiaye so Allah am Moussa ko kalda ko mi sikay hunde wattake hen wonde yettode nde yo ɓeyde golle so Allah ko kanko yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battande Allah sembinamo par ce que aussi vraiment heewiɓe Allah yeeɗi a faami nen jogui mais wonno ko ɓernde rokkata kanko Allah ɓiyañi ɓernde makko ha yaaji omo waɗana hoore makko omo waɗana julɓe e kadi enen jogui yakar e to Allah wonde ko haalata ko walla ko waɗata ko so Allah lamɗo jaaɓi inchallah ma Allah ndersini muɗum no hannirta ni heddi ko aussi ko mbiɗa ko e président de la république min de so Allah mbeɗa yaadi hen à 100% mbeɗa yaadi hen par ce que ko waɗede nde décoré ko ɓeyɗo kan nde décoration tigi golliniɓe ni tawni wona ni golliniɓe aɗen neɗɗo ene gollono état ha état hettini ɗum mais o gollini ko renndo ngo foof tigi gollini ko julɓe foof mahowo boyli gasowo boyli maha jamaji e jumaji rokkira vraiment des billets à la Mecque et partout oɗo so Allah kala julɗo foti ko so sa juuli a gasni tan mbiya yo Allah junnu balɗe Abdoulaye Wolé Ndiaye tigi Daha nana e ligne o e wiide Djiby Dieng Daha jawwale ma so tawi heɓidima an ɓen waali ɓen ɓe ndinduɗa plateau o kam e haralle ɓe dendagal heɗotoɓe piidi oɗo subaka kamɓe kala ɓe keɗima Daha ko adi foof aɗa tawe oɗo saaha walla oɗon tawe toon to horndolde gartana en e ko witti e ngun jillu ngu balɗe jeegom ngu gonɗon e wadde toon to diwan mo Matam e hol kuccam e holko waɗa e holko heɓori waɗede tigi a jarama no feewi Amadou Moussa an jettima no feewi tumane cuɓiɗa emen garmin naata e nder yewtere ngam rokkude bandiraɓe humpito ko mbiɗani heeɗen e lappore fondation ceerno Wolé Ndiaye e gardugol Elhaji Abou Ndiaye tawi koye nden afde nde Elhaji Abdoulaye Wolé Ndiaye no guila assiette mo jawtuɗen o woni ko imma toon e wuuro teddungo Madina Gounass tawi jamma ko hanki nguno kalirɗa ɗum ni en joftiɗo e wuuro wiyetengo horndolde wuuro ngo ganduɗa ko jakki Elhaji Abou Ndiaye gardiɗo sete o ko ɗo woni iwdi mumen nde imma toon ñande assiette nde rewama e nokkuji kewɗi kono on no ñalawma walta ko wuuro wiyetengo Bonjiwali noon min kadi woni koye nder lawre ɗon kadi woni ko yowiti e nokku mo ganduɗa ko cettiranoɗo ndiyam no feewi tawni duuɓi limtinewɓe dogatno caggal yidde heɓde ɗum ɗon mata ɗum noon newnoji koye ballal Abdoulaye Wolé Ndiaye mbawi heɓde forage mo ganduɗa ittiɓe hannde o e ɗom ko ɗum nde wala ɗon ñalawma assiette o caggal imma ɗon yamana koye guure ɗe jokkude ɗumen gam arde hen ko wayni wuuro ngo ganduɗa wiyetego Salamata Walil ha yetta ɗon e wuuro ngo ganduɗa ko wiyetengo Hammadi Hunare ɗo ganduɗa ko ɗon wala ni e gunɗon jammagu alete o tawi kadi ko nokkuji ganduɗa ine ɗaɓɓuno Salamata Walil o wuuro ngo ganduɗa horkojere hoore mum heeɓino rewede oɗon ñalawma tawi ko guure horkojere ni ko ɗon gueɗe ɗe fof mbawno fuɗɗorade to banggue forage uji wuuro ngo ganduɗa heeɓi koyen tolno e forage uji tati guila e mois de mars golle ɗe puɗɗi hannde o hay sinno ɗum to banggue ndiyam ɗam battinino hen woni toɓoji ɗi golle ɗe fof ɓamtiɗi o kadi joka jortoɗo e jonte tan walla lewru kadi ngakkude seeɗa tawa ɗum ɗon kadi joogi Salamata Walil ɓen kañumen ko udditanaɓe forage mumen mo mahana o jarta ɗon e Hammadi Hunare kañumen wawi addude ko ɗaɓɓale mumen e ganduɗa jiiɗi waɗnede guila e ko yuti e ɗinon forage uji ha e jamma ko ganduɗa ene foti wawde waɗe ɗum golleji ɗon wala e wonno ñalawma ñande caggal nde wala ɗon imma ɗon ñande altine nde dawa yabana nokkuji goɗɗi ko wayno ndendori ɗon kadi golleji ɗi nan ɗon hay sinno gasdani foof kam ko ɓuuri ko hewde doole timmi tawi kadi ni ko e gardugol Elhaji Abou Ndiaye taw kadi golle ɗe ko golle moƴƴi machallah forti ɗi ganduɗa ko tati balaɗɗe ni gonɗon wuuro ngam ittude ɗumen e ɗon ka caggal ɗi imma gonɗon wuuro o rewama wuuro wongo no wiye ɗayba ɗum kadi tawi ko ɗaɓɓade gonɗo wuuro wiyeteko ɗayba ko ɗaɓɓuɓe waɗanede forage tawi kadi ni Elhaji Abou Ndiaye yettini ɗum biyeteɗo Elhaji Abdoulaye Wolé Ndiaye ɓe gona kadi ardi nde ɗo afde kamɓe ɓe kollitama wonde ɓe jaɓanama
wonama hay sinno ɗum so arde tew caggal ɗon ko wuuro wiyetego Seno Palil ko wuuro kañum nende hemgo ballal Elage Abdoulaye Wole Ndiaye tawi ko forage timmuɗo bawɗo rokkude wuuro ngo ha yone ndiyam caggal nde ɓe gurno hen caɗele ko ɗon ni ñalla e wonɗon ñalawma wiyete caggal ñalawma altini o ñalla ko ɗon wuuro ngo ganduɗa ko wiyetego Seno Palil caggal imma Seno Palil jofta ko e jetti Elage Abdoulaye Wole Ndiaye woni wuuro wiyetego Fummi Hara Dimbuɓe ko wuuro ngo ganduɗa kañum ko ɗon ela jinnaɗo gorko Elage Abdoulaye Wole Ndiaye tawi wuuro ngo heeɓi ɗum toon fof tati ine fof tati ni mbawi hurmitede woni udditede ñande e talata nde tawi kadi ni koye tawede sous préfet mo wuuro Siidi kono kadi maire commune mo hanni Elage Abou Ndiaye gaddiɗo afde nde e nelal mum faade nder Fouta woɗi kadi e yesso tawede kewedi timmudi mbaynide banggueji kala ha tengtiɗo so wuuro ngo ɓe ganduɗa gaari hollirde wonde weltare mumen kono kadi e hollirde wonde ɗum koɓe cafrana ɗo ko caɗele ɗe ɓe guratno no feewi ko ɗum caggal nde imma ɗon e oɗon ñalawma talata hirda ɗon rewa ko Sinthiou Garab ɗon ne kadi ne forage nan ɗon waɗa tawi waɗana ɗum ko ɓesguji wuuro ngo tawi noon ko addi ɗeɗo guure ɓeɗen mbirto guure kewɗe ɗe ganduɗa e darta ko ɗon ko juuti tawi ko ɗaɓɓoɓe hanni hollira weltare mumen e golle ɗe Elage Abdoulaye Wole Ndiaye woni gollude caggal nde imma ɗon e Sinthiou Garba hankkadi ne jofta ñande ñalawma talata o ko wuuro wiyetego Wourossogui ɗon ne kadi ko ene tolno e forage uji tati nan ɗo e nder wuuro ngo en nani wuuro sakkirago ndiyam no feewi ngam ɓe ceeray kamɓene e ɓen nde kanɗon ɗon ka bellal Elage Abdoulaye Wole Ndiaye yettima ɗon te kadi golle ɗe ɓuuri hen hewde no haralleɓe asoɓe kollitir ɗum ni e nder interview ji meɗen wonde ɗo e jonte ɗiɗi walla ko ngacci ɗum seeɗa ma golle ɗe fof jofta kadi ko golle golla en no feewi nde wala ɗon ha fina ñalawma hanki o dawa ɗon hedde sanko waktuji sappo ngam tindade ga e dande maayo rewama nokkuji kewɗi noon guila ɗon e Matam ngam juurade jeeyaɓe Allah wonɓe ɗon ɓe caggal nde imma ɗon e Matam ɗon kadi ne e wuuro no Matam woni ɗaɓɓale mbaɗi ɗon taw ko faade duɗe alquranil karim ɗe hanni e forage uji ɗon e nokku o caggal nde imma ɗon rewa ko wuuro ina wiye Garli mo ganduɗa ko Moussa Nia jeeya ɗon kañumne mo ganduɗa ko wuuro ɗaɓɓirgo wallede ko wiyeti e duɗal janguirgal hono école hani e ko wallitede to banggue ndiyam e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa keeɓi ɗum haalde e kanko Elage Abou Ndiaye hollitigue wonde kala ɗum koko kaali ko foof maw yettin ɗum mo ganduɗa ko Elage Abdoulaye Wole Ndiaye so tawi waɗi ɗum tawata koye jiiɗumaɓe jeeya so tawi koye wayani kono kam yettade ma yetto caggal nde imma ɗon gono wuuro wiyetego Garli yaɓana ko wuuro nde wiye Thiali wuuro Thiali ko ɗon kadi ko kureji Elage Abdoulaye Wole Ndiaye Elage Abou Ndiaye jokkere en ɗam ɗon kadi gon wuuro waɗi ko wiyete ko ɗaɓɓade muɗum huccinde ɗum Elage Abou Ndiaye kanko ne o holti ɗum noon ma yettoto kadi ko ɗon ñalla nde hirda ɗon e wuuro wiyetego Thiali ragana ko wuuro ina wiye ganduɗa ko ganno tawi kadi ko ɗon Fatima Samba Diop ganduɗa ko naalangue jeeya kañumne kadi ne jeeya lappol ngol ɗon kadi ne caggal calminali kamɓene ɓe garti e ɗaɓɓale mabɓe yidde wadnede ɗum ɗon kadi artama e hollirde wonde kanko Elage Abou Ndiaye konngol makko nde ɓaɓi ɗum wonde koɓe kaali ko so wili jumiraɗo ma on nde imma ɗo hankkadi ne ko Barmaccal woni wuuro ngo ganduɗa aramu ɓayni jamma gundaki hankkadi ne ɗon kadi ne ƴangama ɗon seeɗa so juutani jofta ɗo e wuuro wiyetego nde horndol de jetti Elage Abdoulaye Wole Ndiaye joguiɗiɓe e Madina Gounass timmude tabarkalla machallah ɗon kadi ne forage noon ɗo waɗe hay simmi noon kadi forage o golle mum gasani ko yewiti kadi e jamma mabɓe ka ɓe ɗaɓɓi ɗum e jamma ko hanki ngu nde Elage Abdoulaye Wole Ndiaye wawata wallidde ba ɗum wawa jokkitede nan ɗo wona so weli jumiraɗo ɗo e hojomaji mayɗi ma seti o uñmo ɗo gam tindade toon e waali jan tan ɗum ko taccede hette o to banggue leydi Mauritanie kono ko adi ɗum ma rewe woni e guure ɗe ganduɗa nan hakkude lawol ngol tawi kadi ko kolliroje weltare mumen e jaɓɓade hay sino ni gaddanaka e dara ko wona ɗum ko e nder diwan Matam o hande o Amadou Moussa han mi tongal ma koye tolno e nogas e tati forage ballal Elage Abdoulaye Wole Ndiaye woni ko ɗum naati nder oɗo diwan tawi ko ene tolno nogas e tati forage gaga tan tawi to Madina Gounass e diwluji muɗum ko ɗum woni ko min mbawi hen tongande hen alhamdulillah bil alamin Fouta foof kadi ne weltori ɗeɗo balle ɗa Moussa Ba Allah jarama en tout cas ko ɗum tonggol pattam lamiwol Piindi radio e TV kala weltanimama min mbi on kadi lawol jaam ha toon to Waly Diantang kono kadi ha toon to Madina Gounass tigi on jarama no fewi min jetti foof en yo Allah rokkin ñalde jam amin ya rabbi en beltanimomo kanko ɗaha Moussa Ba gonduɗo hen oɗon seete timmuɗo seete mbo fondation Wole Ndiaye Elage Abbas 23 forage e Fouta non Moussa won goɗɗum ko nandi sa mi anda holno mbaɗata kam hol lebtanata kam wondi e wonde kamɓe ɓe il paraît que wona Sénégal tan mbaɗata déjà Waly Dia koye Mauritanie tu vois donc oɗo ko international o wona national ɗum waɗi wiide yettore makko nde il faut jokke hen golle Ndiaye si ɗum jokkede ni so Allah jaaɓi inchallah en tout cas jokkuɗo
Piindi jokki mo jokkani kam Piindi jokki tigi mais Amoussa min mbiɗa yinno aɗani min comme jingo tan sa fof no jiiɗa fof mbiɗa jinga quoi c'est ça Ablaye Wolle mbiɗa yiɗi vraiment o naata zone Podor o par ce que vraiment ko waɗata ko ɗum ɗo so Allah moƴƴi kadi huɓtidina ne moƴƴi ɓe ne moƴƴi ɓuurɗo yaaji ne moƴƴi ɓuurɗo yaaji par ce que département ji fof ne waɗi nokkuji ɓayde ko Allah e nula ɗum wurrate ene waɗi miskineɓe aussi wonɓe toon ganduɗa hoore ma taw ko guri ene kandi ene jiiɗi so Allah vraiment dañde gueɗe baɗinede donc enen ñagomo tan ko ɗo wawi nande dande men foof en tout cas ndo yeccitto département de Podor hayso ko seeɗa comme ça wasta wooda guri aussi ganduɗa hoore ma o dañi ɗum en beltinimo noon kolaɗo makko aussi Alhaji Abou Ndiaye aɗa nanda eɓe mbiya hollama Elhaji Abou Ndiaye mais kanko o wiyata e wonde mami yettin donc aɗa andi ko ɗum waɗi e nder cornique ko mbimi golle ɗe waɗata ɗe no moƴƴi kono ɓuuri yuɓɓude nde o suuɓi funere kumpital noon ko Alhaji Abou Ndiaye est ce que machallah saabu mbimami e nder cornique o kadi aussi ko kanko yo Ablaye Wolle andu yo hakkille deeƴ par ce que ko nelno e ko nelduno fof yettima c'est ça machallah ene gasa taw Alhaji Abou Ndiaye ne heeɗi o saha saabu ɓe tawiɗo horndol ɗo e ballal Hunare FM normalement ɓe mbawi hettade en donc ko kalɗa ko to banggue département de Podor ɗum ne mbiɗa sikki ene wawi jeetede lowdi woni programme uji on fondation Wolle franchement en tout cas ma ɗum won welamma quand même wonande ɓesgu département de Podor nande oɗo gorkajo lobbo baɗiro fi sabilillahi wa rasuli kadi yo Allah vraiment ɓeydan ɗum waɗi wirinani kala julɗo vraiment sa yi tawi kay ka jiɗɗo moƴƴere sa yi baɗo moƴƴere poɗɗa ko duna ɗum mbiya yo Allah junnu balɗe mum par ce que balɗe mum juuti selli tan ne wawi moƴƴere nde yuppo e nokkuji ɗi kala quoi ko noon Elhaji jarama jittimo kanko Daha Moussa Ba ko wona ɗum ɓen wonɓe toon to page Facebook ha toon to nokku Piindi TV o commentaire ɗi nana caama ɗum noon eɗen calminaɓe kam fof ma en garto hen inchallahu rabbi haade men ummade ɗo beele goto foof kaalen ko wi e inde muɗum so Allah jaaɓi inchallah hewɓene toon commente noon mi anda sono tawima ɗum amnon en kono kam ma woɗɓe cuɓiɗen hen wadde yooɓe keddo darde e heɗade no hannirta ni gam tigui arde gonɗon hello Facebook joni joni paɗen koye actualité bandamar yetto len Piindi subaka law ceera e gumpa actualité caggal nde 9h fayi hojomaji nogas e joyyi ɗo e wuuro lamorko ngo Dakar ne wayno garaten koye on batu conseil des ministres batu jagorde mo ganduɗa hoore leydi ndi ardima ɗum hanki toon to galle lamorgo to ene wayno noon wonko habri toon wonko haala ko heewi kono noon ko ɗum ɗo ɓuuri wadde tiré attention men woni caggal jillu makko keeɗugo Kaolack Fatick e Kaffrine walla Kaffrine e Fatick saabu ko toon wattindori hooreji leydi ndi ne wayno habri ma yillo kadi diwanuji jeegom goɗɗi e nder leydi ndi tawi koye nder on tournée économique jillu faggudu Diourbel ne hen Saint-Louis Matam Louga Kolda Ziguinchor Elhaji Saint-Louis nanɗo mboɗo andi kam ɗum accanama ɗo kadi no mbawɗa yawde yaade Fouta aɗa surtout min président de la République sene yaha département de Podor quand même en fait sene yaha région de Saint-Louis hen département men jeeya soko sagam jiɗanmi ko tawtere ɗum par ce que wonko ganduɗa hoore ma haalete moƴƴi tan ko tawɗo jooɗi ene saami e noppi ma e ko ɗum wela jaw jangge jaam wonta ko kaari wi walla ko kaari heɓnimi walla kaari heɓnimi gueɗel gonguel aussi ko weltanademo par ce que aussi vraiment ñanden tan won namdotonoɗo men mbiyata jogorani yaade Fouta en nani kam moya Matam moya région de Saint-Louis donc ɗum kadi ko welamma mawɗo e Louga e hoore muɗum c'est à dire ha toon to Kolda e Ziguinchor voilà 6 régions ɗin ɗon enen waɗi men hen suɓade Saint-Louis e Matam tan wonno ko on zone jaaɗen c'est ça e jitten tan kala ko baftude wona añande bandum mais quand même ene yooɗi quand même parce que yimɓe kañumen e koyemen cohli on ɗon tourné ɗin ɗon ene wallira e surtout ɓesgol ɗi wawde ɓallitade président de la république wawa aussi haalde haajuji men surtout noon Foutankoɓe yooɓe tinno quand même vraiment ɓe jogo grandeur poɗɗon so président de la république ari yooɓe kollu kadi président de la république ko manki ko ɓe mbasa wonde ɗon tan eɓe jetta président aduna fof yetti ɗum yoni jettoji ɗi yooɓe kalan président de la république ko woodi ko vraiment mberno Foutankoɓe gumme donc ɗum ko Matam e Saint-Louis il y a aussi Diourbel il y a aussi Louga Kolda et Ziguinchor ko zone uji stratégique mais est ce que on ɗon tournée économique wona campagne déguisée
no won hen enen mbawi yude ɗum bom campagne déguisé par ce que aɗa pourquoi min mbimi enen mbawi ɗum campagne déguisé par ce que hande candidat Benno Bokk Yaakaar o alay sago o nawe o image o yeeye alay sago o wawa quand même ɓayde omone ɗum ɗo par ce que waɗi mbiɗ noon si ndu wonano campagne déguisé joni tanno ko ittan premier ministre par ce que candidat o wawno ittede premier ministre mais sa yi on waɗa bénéficier ɗum ɗoji moyen ji état o omo ɗumina c'est parce que hande omon heddi wonde premier ministre eyi ɗum noon eɗen poɗɗum haalde par ce que aɗa andi sa ƴeewi oɗo tourné dernier économique tourné batandiɗo woni journaux ji ngari mbi wonde ko Macky wirni mbeelu makko wirni Amadou Ba e oɗo campagne jewtude c'est à dire elle Amadou Ba wodani elle Amadou Ba ko wirni wodani mais est ce que ɗum hen banggue quelque part est ce que bonani on candidat et aɗa andi en fait président de la république hay ndo waɗa suɓotonde candidat o holliti wonde kanko omo jeeya jogoɗo yaade waɗan ya hande on campagne o wona directeur du campagne donc enen mbawi jaggude tan quand même ha ɗo ɗo gonɗen ɗo ke campagne ɓe goni c'est vrai Amadou Ba soɓe gondi yiyatako ɗum ala fof ɗo wawi rewde hay yiye par ce que kanko golli donc kanko haaldre ko kanko jabto hayso tawi noon omo rokko Amadou Ba temps d'antenne mawɗo mo ganduɗa hoore ma ina wawa jettinde message mum e yimɓeɓe gueɗe mbaɗ noon toon kadi ko stratégie communique ɗo winno politique ene wonde communication hono no ɓe gone wadde ni actualité en jokkat le doyen Habib Sy tergal e nder coalition Yewwi Askan Wi holliti wonde yillima Ousmane Sonko hanki toon to kaso Cap Manuel holliti wonde noon ko on ɗon ina selli ene jaam en kalini hen nane e konguɗi makko kono kadi e wiide makko ni no yiiri on ɗon président Ousmane Sonko toon to Cap Manuel ne wayno tan ko gorkajo keptuɗo forme muɗum woni sembe e doole e coftal muɗum foof no hannirta ni ko noon Guy Marius Sagna wi ko noon Cheikh Tidiane Dièye wi moni foof holliti weltare muɗum saabu forme mo Ousmane Sonko jogui e o saaha toon to Cap Manuel nane ko a namdino kam joni ko min namdata eyyi mais bon mi artat tan en no mbinoɗani nan par ce que waɗi kam convaincre ko kalnoɗa ko hen nani tan ene waɗimi convaincre par ce que hande ɓe mbawa jogade communication goɗɗo ɓay tan Allah hokkima fartan yaade so Ousmane ɓe mbawa jogade communication goɗɗo so wona wiide o mone forme te alors il y a 3 semaines jafoɗa yimɓe fof ne mbiya o mona comment profond en nani ɗo konguɗi maître Clédor Ly Juan Branco ene mbi wonde to woni ɗo kala koɓe mbawi nande ɗo e wedde bettataɓe voilà donc so hande so tawi ɓe garti gonga ni Allah subahanahu wa taala ala ko horide Amadou Moussa an mais hande so tawi ɓe garti ɓe mbi on nene e forme enen mbawi jaggude ko wasde añde hade yimɓe militant men mbaɗa découragé ɗum noon tan ko ɗum forme de communication pour wadde encouragé parrainé encouragé ɓe ganduɗa kañumen goni candidat ɓeyɗo sembude wawde wadde ɗum tigui tawno gorkajo wona hande keccedir leydi ndi surtout to banggue opposition franchement kadi koye stratégie communication hande mbo darni guila presque 2019 ha fewde ñalawma hande o hokkimo oɗo sembe hokkimo aussi hoolare wone ɓerɗe ɓesgol leydi ndi yo Allah wat jaam waɗana jaam Sénégal naɓe kala e kuuɓal bisimilla eyyi mbiyatnomi tan kañum gorkajo ko gonga ni ko jontaɗo mais ko ɓalwi hen tan woni ko goɗɗum ko naati ko hen comme par exemple hande sinno wonani hande ɗemgal ngal e gueɗe goɗɗo waɗɗi tan ha no addinimo jooɗaɗo ɗo jooɗi ɗo wonko ɓawle kosam hen jiɗɗa wi eyyi wonko ɓawle kosam kono noon elage jarama golloɓe to banggue ñawoje leydi Sénégal o saaha gummima e taaɓe tokose ɓe gone dogde holko ka haala firti ɓe kabri ko waɗoɓe grève fodde balɗe ɗiɗi fuɗɗade oɗo alkamisa hande ɓen syndicat ji des travailleurs de la justice woni sud juste kolliti wonde ko jonnani darde on jagorɗo tambiɗo gueɗe fonction publique ɓe jeehi haɓe mbi ko ɗum sabotage on ɗon woni e wadde ɓe e ko witti e koɓe kalduno surtout en statut mo ganduɗa ko particulier ɗin cadre uji to banggue fonctionnaire en to banggue justice ñawoɓe noon so mbaɗi seppo vraiment so mbaɗi mbiyen hofgo juuɗe ne jogui ko ɗum bonnata goɗɗum ko kalaten ene wayno ko drogue oɗo saaha hande woni ko ɓen witeɓe douane ɓe Fatick toon to diwan hakkudejo duppi ko tolni e kiloji 5 grammes de chanvre indien walla jaggui sa alama mbiya kono kadi ndendi ɗum duppi ko tolni e 800 grammes tawi jaaru muɗum tolnimi temedde 3.3 millions e kalis CFA ko ɗon ndeweten garane toɓɓere men joni joni
toɓɓere men e oɗo subaka la bas en goɗɗata toon to Kanel koye falde Kanel paaɗen diwan mo Matam wuro Demmankani hanki subaka ne wayno Wuli Diaw kin Wuleki Diaw noon woni toon ko hakkude douane leydi Sénégal e suko goto mo ganduɗa ko jeeyaɗo e gon wuuro tumaɗo wadde ko wiyete ko trafic de drogue trafic huɗo ɗaynoko nde ɓe diddimo noon o puncine maayo ngo finalement o yaltani ko toon hawre ladial ɗen mette noon sukaɓe wuuro ngo donki ɗum muñji telli e booli wuuro ngo mbaari laaɓi duppi kono kadi keeli kala ko fate banggue bâtiment ji édifice de l' état gonɗi toon mbaɗi paralysé systéme économique leydi wuuro ngo kono haɗani ɗon crédit mutuel du sénégal gonɗo toon on ɗon agence ɓe jani e muɗum ɓe keeli vitre uji ɗi haɗani ɗon ɓe gujji walla ɓe nawi on ɗon coffre baɗɗo 3 millions million ŋaccete coffreji CFA saabu yoftade e on ɓiyiɓe moɓe mbi koko tuuma tan jogade drogue te jogaki te wattindi ko yoolade tawi reɗa ɗon ko douane leydi sénégal ɗen gueɗe ina keewi yeyde nder leydi manam e nder leydi ndi beele ɓesgol ɗine ponno wadde réagir waɗirde réagir hono ni Elhadj Abbas. Bon, c'est très difficile. Manam en satti seeɗa sattiri noon ko gueɗel gotel aɗa andi neɗɗo tuumaɗo ka tuumaɗo tan tawake mani ka tuumaɗo tan so Allah douane ala no droit vraiment terdemo hani ombo daña ɗeɗo caɗele franchement ene muusi kam so Allah mais noon kañum foof e musde aussi réaction aussi enen ɓurta par ce que ɓe mbawno waddude e douane ɓe mbawno rewde lawol par ce que en waɗi laabi noon en waɗi laabi ɗo foti rewede par ce que hande sa imagine to hande keeɓe keeli ko toon ete hayso tawi ko mette mabɓe jetti ɗon ete keeɓe keeli ko e keeɓe bonni ko e keeɓe ɗumini ko foof ina wawi taw franchement jangge jaam mabɓe cohli ɗum par ce que mi wima mi hokkuma exemple mutuel de santé walla édifice uji état gonɗo mbaɗano toon e pewde ha fewi crédit mutuel du sénégal joni so tawi école aji ɗi école e hoore mum ɓe kiili ɓe ciiji joni sukaɓe on janggat c'est ça c'est comme si que jomumen gona koye fiitade koye mumen non mais en hulɓini an kay bon yoni tan kay on mbasi neɗɗo mais mbason neɗɗo mbason édifice uji gonnoɗo ɗon taw ko état waɗi ɗum taw foof kadi jogori gas tan ke masa gasat tan haal ka gasat tan dans tous les cas de figure ko gasat déjà gendarmerie mbo Kanel waɗama toon DPC yeehi toon pour wadde artirde de l'ordre en gudditat ɓoggol ngol namdade bandiraɓeɓe beele so tawi luural lombima hakkude ɓesguli e laamu koni jomumen pour waɗɗide réagir bonna école aji mumen kañumen jangganno hen sukaɓe mumen jangganno hen keela crédit mutuel gujja kalis e ko nandi hen walla waɗa gueɗe goɗɗe waɗa paralysé systéme économie leydi ndi ko ngal namdal hannde gudditirɗen e 78 158 81 05 walla toon te Skype Piindi espace radio ko wona ɗum no mbiruno ɗen nane ɓoggol ngol uddirama e oɗo saaha eɗen mbawi wadde de tour toon to plateforme YouTube won wonɓe toon e oɗo saaha adiri ɗo ko Mamoudou Diallo calminɗo Alassane Ba kam ne salmini wi weltinima Olel Piindi ko noon mo ganduɗa kam tigi woni Lamine Diallo holliti wonde ne salmina ene juuro ene jarna kañum ne haade men jokkidde tan won jettiɗo mbawen bismademo musidɗo allo bon musidɗo heeɓidaki walla en keɓani ƴettudemo voilà donc eɗen wawi wattude 78 158 81 05 walla toon te Skype Piindi espace radio ƴeewe no yettima taw bisimilla walla bon o yeehi donc waaleykum salam wa rahmatullah mawɗum alhamdulillah calminama de Oumou Thiam waaleykum salam wa rahmatullah sohna Oumou Thiam on beltanama kadi jewtimo baɗɗi fayida a jarama Seydi Thiam machallah beltanima kadi baɗɗo moƴƴere o kadi yo Allah ɓeydat ɗum dokko yimɓe fof tujo Ablaye Wale amin ya rabbi kala e dariɗo waɗa moƴƴere yo Allah ɓeydan ɗum ha heewa amin so ɗum ɓenni Demmankani tan ko diwan amen minen koddi woɗɗani on minen koddi tan Demmankani kay sa yi Demmankani tan wi ceñam saɗa yaran ko bine ko amen ɗo ndewata payaɗo ko noon sa yi kadi ko wongoɓe bonni toon ni kamɓe peewi sa yi ɓuuri hewde hen ko ɗanni hen koɓe mbaɗi ɗon d' accord kadi ji mutuel mum ɓe bonni o mbiɗa andi ɗum tigui rigui so ɗum ɓenni mbiya ɗo ñawhinimo on kay ko comédien tan waɗata par ce que hayde mbiɗo o sellani e nimo ni
wona ceernajo dariɗo wi kanko woni yiɗa haalde yimɓe so ngari ɗon kanko waɗirta noon ɗum ko yimɓe fof nani ɗum so wonti huwan bara ko gonɗo France on hokkataɓe kabaruji gonɗi Sénégal aɗa kay ɗum ne hawni ha ñande werdi ko on haalno ɗum mbi o hokkama gonga taw fenani affaire o komi jini soomi hen so ɗum ɓeydi kadi oustas o kanko ko toña yara sawi ceerno ko neɗɗo yo gom tan ko gomi ho eyi mbiɗa yiɗi arde haala football hanki o seeɗa bisimilla sukaɓe ko fiyen fof arbiɗo ne jeeya hen en dañi hay pelanti kono ɓe o salimo ɗum hokkude sukaɓe worema mbaɗi hen dole mumen fof no potirno te a yi maccuɗe kamɓe tan jogui ɗum so ɓeni français ne waɗi erreur goto par ce que jour nigéria ɓiɗɗo nigéria naji moɓe cuuni o on fotani fettude hen Sénégal laaɓe darde fof ne daari yo daaro mballa imi victoire o ne niila min kam ɗum tan jinmi jarama Thiam noon Allah hokkani ñallude e jaam on jarama jarama sohna Oumou Thiam toon to leydi France won musidɗo jettiɗe 78 158 81 05 bisimilla bisimilla Elhadj Ahmed jaam alhamdulillah allo Amadou Moussa bisimilla ma mbaɗi heeɗima musidɗo allo aɗan hen aɗa nani hen sidi moon Babou Thioye min walal eyyi bisimilla ma Baboy machallah Baboy Thioye ene wawi tawi en jogui probléme nan on jogui probléme nandiral ittu casque ma o malla mais libre o surtout ko ɗum haɗi men nandirde vraiment ene wawi taw ko réseau waɗata kono ɓerani ɗum waɗani ɗum mais libre salmini on mi juurima on salmini sonagal bandiraɓe kala a jarama seydi kadi yewtere lawol ɗiga kadi e golle gollaɗe kadi kala korini koronade mum en jafnimomo kanko Baboy nde tawno en nandirta e makko no fewi eɗen jafnomo no fewi surtout mais libre walla casque ana adda caɗele en beltanimomo hetto tan koye Demed FM la 92.2 78 158 81 05 toon tes kaɓilage jaɓɓon cettiɗo salamu aleykum bisimilla Amadou Moussa Nabba Sarr on calminama salmitama seydi Bari on calmini heeɗo Piindi fof a jarama kay heydinaɓe ɗum celli jaam tan finga alhamdulillah bisimilla ma Bari eyi garta tan e Abdoulaye Wolle ko ɗon tan hannde ɓurtinnayade seeɗa bisimilla ma ko ɗum woni sadagatun jaariya woni jawdi sa dañi jawdi waɗi nokku ko heddoto sa maayi baraji ne tawma lakara wallahi d'ailleurs ga ko ɗum woni dañal ko liggonɗa hoore ma ko joguiɗa ko fof mbaɗa e aduna keɗe mbaɗa saabu Allah tawtoma laata janggo bénéfice ne laata ko ɗum woni jawdi wiyatan Allah hokkumo baawal Allah hokkumo cellal e kisal mbaɗa jottini Sénégal fof kala nokku yo e nokku o waɗa hen forage amin ya rabbal alamin wona ɗum ɓamtare inchallah jarama seydi Bari wonde ɓeɗo ɗon ɓurɗen sohlude par rapport e haaloɓe won joguiɓe haaloɓe kono wona ɗum ɓuuri sohlen ko sode ko joguiɓe yaltinoɓe walloɓe kadi ƴewa to miskine ɓuuri wonde mballa ɗumen Bari jarama seydi Bari ɗum yo Allah ɓeydu dole katten inchallah onon so calminama onon amina salmitama Seydou Bari toon to kay heyɗi 78 158 81 05 musidɗo bisimilla assalamu aleykum bisimilla ma on calminama on juurama kadi on beltanama calmitima min beltima kadi hannde réseau ne waɗi probléme seeɗa tan ko ɗum waɗi noon bisimilla ma ko ardi fof soɓɓe ɗe gadduɗon nde ko soɓɓe mbadde fayida jarama kadi ko yettude tan kadi yono oɗo Ablaye Wolle e golle ne waɗɗe ɗe waɗɗe ko Allah tan yoɓatama kadi ma Allah kadi yommo ɗum amin ya rabbal alamin heddi ko yimɓe jii ko wayni kala ko neɗɗo dañi fof ne wawi wadde fote doole mum amin hay to wawa wadde hono ko waɗata ko ene ko wonko jogui ko kam wawi wadde ko fote doole mum tigui rigui ko waɗa noon beele ma nafto yimɓeɓe ɗum noon en jatti duwotoɓe en ndewonimo yo Allah waɗanmo hen suturo amin ya rabbal alamin eyyi so ɗum ɓenni ko jogade nelal heeɗiyanke men goto gaga bakaw ga banggue rew omo wiye Aissata Moussa Djiggo eyyi ko heeɗiyanke radio go tigui rigui oɗon kadi nadde tan kono ko bakaw woni banggue Mauritanie min calminimo no fewi eyyi ɗum noon kadi minen mi salmini on kadi mi weltanima on mi salmini kadi Oumou Thiam jawruɗo ɗon e dendagal kadi jogoɗo arde foof salmini on jarama ko noon jarama no fewi ko Ibrahima Sangot toon to Demet ambassadeur hettoton koye Demet FM la 92.2 78 158 81 05 walla toon to Skype Piindi espace radio
walla FM mbaɗen 2 tours ko adi waji ɓene naat hélas ko noon oɗo ko Alassane Sam kamne salmini toon hade men arde Habsa Diallo won goɗɗo jettiɗo ga e 78 158 81 05 allo bisimilla allo no mbaɗon jam alhamdulillah machallah ko mawɗum Baba Sall tabarakallah ko Baba Sall Cigole bisimilla ma Seydi Sall mi salmini Amadou mi salmini gondiɗo ma calmitima machallah min keɗo on gila suba Seydi ko Sall noon koye Fouta FM de hande noon koye gandutini ba hande application hande ko application natirɗa bisimilla application dutiɗo min keɗima toɓɓere nde jarama Seydi ala haali jowañowol cumaɗo wona hunde fonde wonde de so tawi ɓiɗɗo wuuro dañi ko wayni ɓiɓɓe wuuro jiiɗi darade wona kay darde bonnude ko fewnano gonga eɓe mbawno rewde CV haɓe mbawa humpidde walla tawi ene woodi walla woodani tigi rigui waɗɓe ɗum ɓe daña ko fawa mum kono hono ni kay ɗo joni a haɓama tan a yeftinima hoorema ɗum fewani fewande wona noon ɓe ponno nawrude ɗum ɗo joni kon ko perte laaɓe ɗiɗi a waasi neɗɗo kadi a waasi kadi jawdi ma musanno Allah waɗa men jaam amin jarama no fewi Baba Sall toon to Cubalel département de Podor 78 158 81 05 Piindi espace radio toon to Skype Habsa Diallo salmini mo ganduɗen o letti wonde ko weltinima en no fewi omo jogui weltare kadi hettade en ɗum noon en calminima o salmini rédaction kala e kuuɓal Piindi espace radio Elage Diabone jettiɗo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah Allah jabbas salminama jarnama o ko musidɗo Lamine Thiaw Lamine Thiaw mais an hande ko numéro Sénégal joguiɗa Lamine non non wona numéro Sénégal o noddi ko Skype ok c'est bon wallahi tigi rigui bisimilla ma Seydi Thiaw min calmitima no Libreville naɓe Seydi Thiaw machallah Seydi Thiaw celli ɓe jaam bisimilla ma Lamine to mbaɗɗon Thiaw beltime ko humpitimo e kabaruji kala no wayanno jarama Seydi Thiaw hande min naata tan pour salminde won e juurade ɗum wayri naatde tan gonga jarama waɗa saaka kadi kadi gonga salmi on mon kadi ɗo joni kadi mbeɗa hucciri e mon wallahi wadde jarama min calmini Libreville Gabon naɓe foof quoi calminama jarama 78 158 81 05 won musidɗo jettiɗo allo Amadou no mbaɗɗa aɗa selli on calminama on juurama en calmitima ko nokku réseau o rambe rawde wayno ko réseau seeɗa ko Baboy Coy artide allo bisimilla Baboy passe pas Baboy hande eɗen jogui caɗele nandirde min ñaguima yafuya donc ma jaafoɗa tan Baboy hande hande yontaka quoi hande o waɗi foof noon pour nadde wuli noon yata wona cam o jooɗe ɗum ɗo ma o kono noon toon to plateforme Piindi Amadou Sow ne toon Mamoudou Ousmane Ndiaye kono kadi e Baba Kouy Oumar Ka Nawo Diallo Demba Balde wondude Ɗahirou Sibiɗo Choukran Dimat TV jabtimaɓe toon ko Elage Abbasar musidɗo ɗo bisimilla no mbaɗon tampere eɗen jetta Allah ko mawɗum wona oɗon celluɗo nde hol musidɗo hoto noddirta o ko gorko mo Duga Sar nayre ɓurti ɓokkildede wele ndiyam moƴƴo ngari ƴogoɓe Ali Sala Sar ɓuuri andirede monsieur le maire joɗiɗo ɗo e kala garguel koye ɗo bisimilla monsieur le maire Ali Sala Sar monsieur le maire salmini juurima neldi duwaw kadi ñaguima duwaw machallah bandiraɓe bokki kadi eɓe jaama ɓe cille ɓe calmino on bisimilla en beltinima kadi miñiraɗo hono Babo Coy nde tawno gandi ɗin hiisi gonga jarama o yiiɗi nadde o haala e lowdi he kono noon ko nde tawno kaali ɓummagano wi ko weeyo woni saay bisimilla bisimilla en beltima tan jarama sa enen hande e rendo meɗen to banggue diine to jahari bisimilla kala lawol ngol neɗɗo jaggi yo jaggu woƴe moƴƴinde lawol ngol fewno toppito no yettiroyi e joomum gonga wasa ñingde lawol keddingol ngol nde tawno leydi ndi ko laabi kewɗi goni hen woni fof tan yo rew lawol muɗum ɗofto lawol mum ɗofto ceerno muɗum
kala kadi mo neɗɗo ɗofti e ceernagal muɗum ɗacciri ɗum no ɗoftiri ni tigi vraiment ko ɗum tan woni ko nawraten yeeso ɗum laawol ngol jaggingol ngol waawi wonde fof noon yo ɗacce o rewa e laawol makko haa Allah yettinoyimo ɗo foti yettiyade nde tawno ko Allah andi ko woni e neɗɗo o Allah andi kadi ko ɓuri e neɗɗo o tigi hay goto wawa andu woni e neɗɗo tawno bila Allah foosata wallahi fosta ko bila neɗɗo tan foosata kañum tigi tigi kadi e ruttade Ablaye o hono gorko moƴƴo o Ablaye Wolle Ndiaye ko Ablaye golle no mbiɗa ni o wiyete kadi ko ñaagui ɗon yo are département Podor ko minen koye amen kadi min jaadi ɗum nde tawno neɗɗo so waɗi ko moƴƴi tan enen fof mbiyamo tan ko moƴƴo hayso a yettakimo an faadamo no waɗan hono ma en tan jagguirmo ko moƴƴo jarama Ali joguiɗen Allah balɗi juuɗe e battane moƴƴe joguiɗen tan ko 1 minute pour gudden en jafnimo no fewi ɗum noon ƴetten toon te Skype onde wasa junnade o ɓoccitima déjà noon wiyen donc dartinen ɓoggol ngol c'est vrai yimɓe nane ɓoggiɗi ha kewi oɗo saaha kono noon en jafnima nde tawno waktu o nana huuɓa toon to YouTube no mbiruɗen ni mo ganduɗa ko Mamoudou Diallo kamne salmini toon Alassane Ba wondude Gueyday noon wiite Issa Seydou Camara normalement ko toon to Pointe Noire gorko mo Djinthiang en calminimo e subake Rabat Maroc noon wi ko en jarama mi anda ko Rabat ville je sais pas mi anda Abdourahmane Cissé holliri weltare muɗum e équipe Piindi TV équipe Olel kala e mbadi kubal Malick Dia on e holliri weltare muɗum Lila Ba kamne ko noon wi Alassane Balde Abou Diallo Abou mo ganduɗa kam woni Ba Ali Ba Mataw toon to Keur Massar ko noon kadi o baɗɗo rap pulaar officiel MGTV ko noon sala mo ganduɗa kam tigi woni Sinthiou TV mi anda hol gonɗo Sinthiou TV kam ne weltima holliti wonde ko Sénégal caɗele mabɓe tan ina kewi surtout laamu ngu Amadou Kane kañum ne holliti weltare muɗum en calminimo o wiyomo hetto en walla mo yeeɓa en oɗo saaha normalement toon to leydi Côte d'Ivoire ɓeɗo gonno ɗo to banggue commentaire uji Elage Abbas en beltinimaɓe kamɓe kala e mbadi kuuɓal eɗen dokkodiri mabɓe aydi tan janggo eɗen jafno on ɓe ligne ɗi nan toon partout e ga e surtout e banggue numéro o kono noon waktu o koko huuɓi Elage holko mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi ko weltanade bandiraɓe kala ñagade aussi ndo Allah sellinta en sembina en sembinaɓe kamɓe kala par ce que aɗa andi en kalini ɗum ɗo hanki mbiɗen so weeli tan ko kamɓe donc enen ñaago tan tout le temps duwawuji mabɓe e kamɓe foof eɓe duusa en kadi yo Allah hokken inchallah ɗo ko janggo artude inchallah e Oli a jarama Elage e ngol ɗon e ngon duuso fattam lamiw Dioumar Diba noon kañum ne hollitina yinno nadde goram kon noon o heɓani holliti wonde o salmini ko Elage Djiby Oumar Diba o yiɗino nadde pour addude yiyande makko kono noon newaki ɗum noon en jafnimomo kankone kono noon ne Adama Ba toon to Kidira kamne neldi message holliti wonde ko ligne o ina waɗi saturé ɗum noon en jafnimi bandiraɓe to karallagal to banggue radio ko Gandoli télévision caméra Djiby Dieng montage e foof mataw en dinninat tan mbiyen ko jobbo mo ganduɗa kam woni Ali Fall kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarama to banggue télévision aadi moni Olel ko janggo subaka so Allahu lamɗo jaaɓi oɗon jogdi aadi Adama Diop yadude Elage Abbas Sar ko ɓoyata to banggue radio mon kep yewtere moɗon witende holno penirɗon Malick Oumar Ly yo Allah hokki en ñallude dow jaam on jarama onon yeɓannoɓe on jarama aussi onon hettotonoɓe yo en ñalla jaam Olel Piindi subaka ko yewtere nde rédaction Piindi radio waɗanto on e kala subaka Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e